jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bindaraɓe Yawpini TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinen ɗon ko sifa e kelle gadden e jandiji leydi Sénégal joni palen koye jandiji ɗi. Alkamisa sappo e jeetati lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadden e jandiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande Vox Populi hono non jiɗon no mbaɗiri e gardidi natal mabɓe mbaton ko natal ɓen yinnoɓe yaade toon to dewlaji Europe ɓe kolliti noon ko ine tolni kolla ko ɓuuri e capanɗe nayyo neɗɗo taw noon koye hannoɓe toon to dewlaji Europe ko kañumen kay goni ko pitali mumen e keddi eɗen ɗon majji kadde ɓe kolliti noon hen sa tawoni hen sappo e jeenayo ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni tawetenoɓe e kanɗon laana kañumen kay oɗo saaha joni en mbaɗa accusé woni tan ine tuuma ko yewiti e mayde ɓen ɗon wonnoɓe e kanɗon laana ko ganduɗa kay ko yinnoɓe yaade toon to Europe taw laana ka ummi ko ɗo e nder leydi Sénégal kono ɗum ko kam musidmen janiyankoɓe garti e gouvernement mo leydi Sénégal ɓe mbitande ko laamugu woni Diomaye kam e Sonko mbaɗi accéléré la cadence hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kono ɗum ko kadi kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti on ɗon saisie important mo ganduɗa kay douane mo leydi Sénégal waɗi ɗum saisir toon to wuuro wiyetengo kali furu ɓe kollitino wonde kay ko ine tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe ɗiɗi e kilogramme taw ko cocaïne ko ɗum woni ko douaniɓe leydi Sénégal kañumen kay pawi jungo toon to gonton wuuro wiyetengo kalu furi ko wona ɗum ko jayde ganduɗa kam woni e jayde wiyetende jayde L'As quotidien kañum arti ko yowiti e alhaali e jagorɗe kese ɗe leydi Sénégal ɓe kollitino kay wonande kay mo ganduɗa kam woni premier ministre Ousmane Sonko kañum tottiri e jamiroje ko yowiti e den ɗon jagorɗe gam nde tomnoto ko yowiti e golle ɗe ganduɗa kay kañum woni golle laamu ngu ha tengti ɗon kadi den ɗon jamiroje ganduɗa kanko hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko yamiri ɗum ɗen ɗon jagorɗe kona ɗum ko kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti e ñalawma hande o ɓe mbi ko ñalawma alkamisa hande o woni ñalawma gongre gonga wonande kay omo ganduɗa kam woni Barthélémy Diaz saabu ɗum ko ñalawma hande o Cour suprême jogori tottirde on ɗon verdict ko yowiti e alhaali Barthélémy Diaz toon to mairie mo Dakar ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kam woni jayde wiyetende L'As quotidien jayde La Tribune kañum arti ko e ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol ɓe mbitande holko jeeyi sababu ɓen sukaɓe ganduɗa kay inene cuuɓi wadde ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol ɓe kolliti noon e nder balɗe sappo e goho tan yimɓeɓe nena jiɗɗa yaade yaltude ɗo e nder leydi ndi gam yaade toon to dewlaji Europe ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbi sukaɓeɓe li ko goppita e koye mumen ko ɗum jeeyi sababu ɓen ɗon sukaɓe ɓe cuuɓi tan ko hakkude partir woni yaade kam e yaade toon to Barzakh ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kam woni e jayde wiyetende jayde La Tribune kono ɗum ko kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti e on ɗon saisie mo ganduɗa kay no ɓe mbi ko ine tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e tati paquet taw ko yowiti ɗum ko wiyete ko sa woni cocaïne ko ɗum kay woni ko soldateɓe fagguduɓe leydi Sénégal pawi jungo wi noon jaaru muɗum so qimama ma tolno e nogas e goho milliard taw koppareje meɗen CFA ɗum ine tawe e nder jayde wiyetende jayde La Tribune jayde point actu kañum arti ko mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Diaz ɓe kolliti noon wonde kay ko ñalawma hande o woni ñalawma moɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni e Cour suprême tottirta on ɗon verdict ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbi ko la der pour Diaz hono nde kay hono no ɓe mbaɗiri e gardiri e natal mabɓe kono ɗum ko ɓe garti ɓe mbi so tawi on ɗon Barthélémy Diaz heeɓi ko wiyete ko gonga e on ɗon alhaali holko jogori wonde janggo mo ganduɗa kañum woni Abbas Fall mo ganduɗa kay woni ɗo ete sarɗiyanke kam e jagorɗo hono no jayde nde waɗiri e gardiri e natal muɗum jayde Le Point kañum arti ko e jagorɗo tambiɗo ko yowiti e ndelam kubbam woni ministre de l'énergie mo ganduɗa kam woni ɓe kolliti noon wonde kay on ɗon saaha joni toon wala toon ko porte ouverte woni tan ko yowiti kolliti noon e on ɗon porte ouverte noon ɓe ganduɗa kam woni jagorgal ngal ardini tan ko wiyete ko gouvernance comme et les ressources naturelles ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende jayde Le Point kono ɗum ko ɓe garti on ɗon saisie e portant mo ganduɗa kay soldateɓe e faggudu ndu woni douane mo leydi Sénégal waɗi ɗum toon to diwan mo Casamance to wiyete hono no jayde nde waɗiri e gardini natal muɗum kono ɗum ko ɓe garti on ɗon jagorɗo tambiɗo ko yewiti e jangde leydi ndi ɓe
kollitino wonde kay kanko Guirassy o waɗi annoncé wonande kay bon on ɗon décret immédiat ko yowiti kisɗugol walla mbiyen juɓɓitingol hono l'école aji ɗi e nder leydi ndi hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde guindiri nde Le Soleil kamɓe noon kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gati ko on ɗon agenda national de transformation Sénégal hono mbini ɓe mbi le gouvernement o kañum kay ordoni woni tan ko gouvernement o yamiri ɗum ko wiyete ko la bataille wi gouvernement o kañum kay yamiri e bataille ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde guindiri nde e jayde Le Soleil hono no jiiɗon no mbaɗiri e gardidi natal mabɓe jayde l'évidence kañum arti ko on ɗon drogue mo ganduɗa kay douanier ɓe leydi Sénégal mbaɗi ɗum saisir ɓe mbi ko ina tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi kilogramme taw noon ko cocaïne ko ɗum kay woni ko soldateɓe fagguduɓe pawi jungo toon to Kalifourou ɓe kollitino wonde kay so tawi jaaru muɗum qimama ma ɗum tolno ko tolni wiyete ko 20 milliard taw koppareji meɗen CFA kono ɗum ko ɓe garti e blanchiment d'argent wonde kay ko yowiti e ɗin ɗon rapport aji ganduɗa kay sentif ne tottiri ɗum e kala e saaha jayde nde arti hen jayde yor kañum arti ko e conseil des ministres ɓe mbitande ko Diomaye kam e Sonko mbaɗi fixé le cap ko yowiti on ɗon gouvernement kono ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e on ɗon drogue mo ganduɗa kay woni dol soldateɓe e fagguduɓete mbaɗi ɗum saisir toon to Kalifourou ɓe mbi noon e on saaha noon yimɓe tato kañumenne kay keeɓi e fawede hen junggo hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayde Rewmi quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko trafic de drogue toon to diwan mo Casamance e ko litti noon ko ina tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e paquet taw ko cocaïne ko ɗum kay woni ko douanier ɓeete e pawi jungo ɓe kolli noon so tawi jaaru muɗum qimama ma tolno e 21 milliard taw ko koppareji meɗen CFA kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ɗen ɗon ɗalle ɗe wani lawol ɓe mbitande ɓen ɗon waɗanoɓe ɗen ɗon ɗalle ɗe wani lawol taw koye ɗen ɗon laaɗe won hen ni bedda ko e nder maaji he taw ene guuri ko on jeeyi sababu noon ɓe mbi ko ene tolni e 19 ɓiɗɗo leydi Sénégal naaɓe kañumen kay oɗo saaha joni ene tuuma e ko yewi tuwi e on ɗon alhaali ko ɗum jeeyi sababu kamɓe oɗo saaha aɓene toon mbaɗa en détention provisoire hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayde Rewmi sport kamɓe noon ɓe garti koye alhaali Ligue des champions européen ɓe kollitino wonde kay omo ganduɗa kañum woni Paris Saint-Germain kañum natiri no fewiri caggal nde ɓe mbaɗi écrasé on ɗon équipe biyeteɗo Atlanta Chelsea kañum koko fiya taw noon ko Bayern Munich kañum fooli e Chelsea ɓe garti alhaali corruption toon to fédération sénégalaise de football ko yowiti on ɗon élection ɓe mbitande omo ganduɗa kam woni horejo fédération sénégalaise de football Abdoulaye Fall waɗi hen réplique muɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗi ɓe daraba e Awpini TV ko ɗum ɗo woni komin kam noon robinalade ko sifa e kele kadi ne jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e robindu jayndeji wonata ko janggo soko ken haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji Awpini TV Allah jarama on jarama.